familles, mille problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ada urang-urang musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. An ma kujam, wali bujung gue. Kujam. Bukan gon pengwera, gon. Wainam de, mere mol mal, wainam de. Men da foto ngumi dala na ndu sulam sana fugan wala frak ne sulam la waya bojima. Gon. Mol yal. Fatima tammi tampi. Fatima adun ofon ande ko an won jeew bukari. Ko an won arsuka, ko an won arsuk galle o. Fatima yafu. Bukan do tawda xam ne suddo. Bila ma sedi kam nangi wol kel pawda duam. Ayiran kam sasaga yan kam bonde agal bila kam ka sedi kam do mawno ndari saba Allah ne la sayi won hen geden kew mi teyani woni mawdo kel fal hak woni hakilma ha min ci gona ay dewre boyde puule ne itta kam do dewgala mo ay suudale tan boyde puule ne ende to tan tuura jetta bagas ma jaha ende to mbiya gol ko kam tan min wona bende min caahan nanan kam e dewgal de min wona be mi babam janginani kam dum de mi halam ma dum min so felti alde galle gol kam do mayam ko mam dañi ko muusi ko metti foko do mayam mi yara ko gongo serna kam do e galle taw mi yetta mo ci bagaza mi ay ketchen dum dañ jeri Abdourahmane ko jida halde do ko woni an woni holi on njinmi ko kalnami hummani an jongom an ko kewata ko do e galle fof min kam cikkan non fo dum haali ko affaire kisma he ndek an capacité ma jelli don ko jida halde non sa henim ma do kalani ko sa wayi non ni bettata gam de parce que te ngarata do ka net newide ndek yo ka doñorgal newal ma fo mba min kam mi halani halam ni parce que jakilam comme tukul tukse kono mbelata kaldayam no mbelata jaalirayam kon dum fo min way dum mun kono jongo min kay ko kewi ko woni min ko woddi horam ko Allah an mi yida yo bah manante han wi abukar Serie Fatima mi yida nene manara dum mi yida kore jam nara dum billahi wallahi Fatima sa ya fakim mi maya do tam sanko mi bobo leyd Fatima tam ya fo sab Allah jewam yo wata ya jewam ko fami bugari ani min ala mun jidim suna an hay sunna tawi kam no milili tinini kam kat kadi ma tawi kam minema hakuna men kasi ayatal jom min ko antan jidim gida ngoya dido boji te dido boji jigani enen opo way dido boji Fatima wallahi Fatima mi hersi wallahi hersi yo Allah okko taaraade suudu kaaba juulanteen wallahi berdam buube ma temi nyaaga ni mama duwa mo ganda wallahi mo bontata inshallah Fatima jaran buka wini an kadi joro on ko jiri malandam joro ko jamma joro
Bugatti joni an kadi joni ndiki yo an ka criminel ka assassin subhanallah abdurrahman so nanda ɗum holɓe ɗum komi assassin jikkuma wimi noon he jongoma hanki e jongoma hande o jiidade an kala ko mbiɗa kala ko mbiyeɗa tan haɗum wawi wat abdourahmane min mi wona criminel mi wona assassin hol mbiɗomo noon ok wona criminel a wona assassin moƴƴi kono noon mami haalama gueɗel de kala ko kewiɗo e galle wiya jongoma hongo hen mi warama tan gotol jongam mi haali ɗum noon ɗum jon ko ñunom yewdema e seeɗa ceerno ɓuran kamen ganda Bugatti min no gonimi joom suuru ma ni enen yiididima ni noon jongo ma yiididima woni joom suuru ma no gonimi joom suuru ma ni noon jongo ma woni joom suuru ma jongo ma anda e goto sona an jongo ma addimo e galle ko resede comme no jooɗiɗimi gani min o wora kay te jongo ma ni yiɗima aɗa yiidimo jiɗum ko goppamo o deeje goppamo o jooro e suuru makko ganda ko dewgal addimo ɗo e galle o uppi ko famille makko o rewema o wi ala mo yiɗi sona an anen jaggumo sibi Allah nelaɗo mo kuufamo teddinamo kulsinamo ko mbaranɗa kam ko mbannamo hono mum ɓuri ko tampintamo ko ɗe balle ko gulaɗi ɗi ko gokkamo jam omo yiɗi ɗum galle makko omo yiɗi joorade suuru makko omo jooro min e makko noon ala ko rendini min sona gorko mo min nendi yo rek wonno probléme men sa yi min cippira jamma e ñolom mo foni fiya becce ɗum ala sens ko tokki kam ko pondireme makko jamma ñor makko ko hokki kam ko hokkimo o kan kam meɗay mi andi ɗum jarani son deeƴa noon rewɓe son deeƴi kadi gorko mon wonane jaam fatimata wallahi mi hersi wallahi gacce taarimomi hande fatimata ni debbo moƴƴo waata fatimata ɗum gondunomi ma ɗum tagi mi yiɗa ba ma tina imi Serie mi yiɗa yayi ma tina mi haali ɗum te ɗum ko erreur wonno alhamdulillahi rabbil alamin Allah fatimata mi yo Allah hokkumo tarade suudu kam juulantendu wallahi mi hersi ok Bugatti fat dor Bugatti comme cuhlum abdourahmane ay min noon ndeyoji ma affaire rewɓe ɗi han ko jongoma jangga Sofia komi caftuɗo fet se Bugatti heɗum ha ganda kalani min haalande affaire jongoma e affaire Sofia e ko ɗum woni kay kalnan mami ko nayɗi mi yiitiɗo mbiɗa eyyi hakkude ma Allah abdourahmane ya haal tomo wuuri hottawɗani aɗini galle wuro semere manda ka jamere a mbaɗɗin toon est ce que a faami nayɗi min tigui yiitanam hay goto haalnani hakkude ma Allah min yiiɗi min hawre sehilam biyeteɗo Aliou Ba haalanimi wonde nayyi toon ndesdaya jaadu memum ha hollimi nayyi a boni toon jooɗi homomi faji est ce que a faami mi wi waaji o noon nayyi kam kala woote so sosti hen ko gendarmerie paaɗa kono a tegi hen yitere ma te mbiɗa ni jiru ni no wayni hul gendarmerie wallahi Saydou jangol ɓi haram ndeki joni yoni yo winoɓe ko yiyani dogen won Amadou ido en fof ay oɗo Sofia yonti noon mi ummonomo so ɗum ala mo bonnanam ko heewi mbila hoɗum Bugatti Abdourahmane nawi nayyi mais an ka karmum noon pourquoi goppuɗami naw nayyi non kalnam guilam ciwa toon an mais goppa haɗu naw nayyi han kam haala non fatmata fat o woni haram wallahi
Sophie. Wayam nenam. Diom. Jongo ma tado. Hah? Uy, jongo ma. Abdurrahman yewal. Hah? Amin kana ko mata ko sure be Abdurrahman kata jode. Abdurrahman yidu ndo. Mi farana ati jeedo Abdurrahman. Zar. ama kay Bukan pourquoi ma tellement par jam honna a heɓata a yiyata tous tawi ɗi jakorɗa a perti abdallah amadou wadde nayi ɗi wadde an goto jibina e galle he joni jaltinayi ɗi yori gar ɗi jaltata han ɗi jaltata jahga Bukari tegnayi ɗa ko junggam wallahi mi tegataɗe jungo ma amadou an woni hom an amadou wadde ka an goto jibina galle he ka an goto fof yettu ka galle han waɗa hettunumi noon billahi Bukari ƴeew wardema mi leli yo kaso a faami en kam ora ɓadimomi ko ɗo ɗum dari ɗo laynam nayyi goni Bukari amadou nayi ɗe a wawa mawnu walla towa darde walla lesɗa hami haalanma nayi ɗi goni ɗi min goto andi ɗo ɗi goni teɗi gono toon yaltu beela mi dañi hen ko laaƴ eyyi wona ko laaɓi jiɗɗa he eyyi ko laaɓi jiɗɗa he laaƴ tos eyyi joni noon Ko wona juma hen? Wala haji mon hen. E jogu mata do suude mbiya ko Abdurrahman gada jawdi. Sophie, Jongo ma yaltu sudam. Jongo ma yaltu sudam, Jongo ma yaltu sudam. anata wala yak sundu. Hey, yak sundu. Ko mata do an? Hey, yak sundu. Yak sundu fa la yak sundu. Yak sundu. Ah, sundu ko nyamba de. Oh, What's going on? Fatima, Sophie, oh, wala do. yaram boni. Sophia, am hani mo salele le sun sok sur mandu. Sa wona nel wan sok wanyo, al wona gagnma nen ngalle. Al lantata. Ay dum jonu ngo won jot. Wallahi, je te le jure. Wallahi, sonami wala ko jinmi ko. Mo pirtani. joni mbaɗen ni donen mi nawa gueɗlam nawa gueɗal ma ɗum gas par ce que enen tan ndenti to a haale ko wonata joni enen ɗeɗe tan donen nayyi wadde ko enen tan jibina galle he abdourahmane noon merde Abdourahmane jibin galle Abdourahmane hol keɓi ɗum galle Abdourahmane yiɗi ron yo tawa e bammu a faami nayi ɗi jaltat mi ƴetta gueɗlam ƴetta gueɗal ma min samaji fuude Abdourahmane mi anda jibina a juumi te a haale ko wona gonga ettima ko yawtata ko jegna men ɓe goppuno ko ɗo en yettata a ƴettata mi ƴettata ko nino ɓe goppirno ko ngol lawol ndewten te en ala men jepputo centimètre mbiɓe joni haɗa wawi forta ha jigna men ɓe jibina Abdourahmane mi jibinani ɗum an ɓuuri andu mi jibinani ɗum Hey, oyo baba. Debbo jogiiɗo jikku hornode mi meeɗa yiide ɗum. Ɓe cuurooɓe nawa koye maɓɓe ɓe cuuroo kadi ɓe gattita koye maɓɓe kadi. E oyo baba o galle weli. Moyam yo. Fatima he holmo kaldata Mi jamma ko ɗon darda. Mi yiyaɗima de. ay an wonno ka pomaro gacce ala gacce gila ƴettuɗa Sofia mbaɗɗa ɗum sehi ha ganduɗa hakkude mi Sofia nomin baadi guinde mi ala e ma haaju kono wonno ka ɓoccode mi ala ko kaldume ma guiɗel ɗimmel nguel ganduɗa gongo
nangu jabbuɗa hen koyngal ma hay haalande Sofia soni ko sahil ma kay haalama ko oyo baba han jeew onon won baloɓe bonani mi won kaalo miɗen moranma Allah min fawi koyngalam hannde min fawi koyngalam janggo mbaɗon bone mon ha para an fewji ɗum e mawmaɓe an fewji ɗum e kilifaji maɓe an fewji ɗum e worɓe maɓe mbiya mijomi fini suma yoma haala Sofia pour kam mi haalno ɗum ne waɗi kam consommé wonan kam consommé onon pewji ko ndende so defi gosima hay so ala suukara ko jarata onon pewji bone moon mbiya miyoma haala i hono min tana onon Fatima he gila ƴettuɗa Sofia mbaɗɗa ɗum sahil gila nden mi ala ko kalduma e ma an ko hatma haalande Sofia gonga ganda gonga jaɓɓa hen koyngal ma haalani ko tagi ɗum kono mi haalanma gueɗel ay ngal ɗo garangal ngal garmi ɗo ma was nandude garangal ɗe garannomi ɗo kono o galle ay ko suuɗi noon ko min feññinta ɗum ko mbiɗo noon kalta ko min lernata foof yimɓe fof ganda an jasto kuɗaɗo o galle wallay ko mbimi mami ɗum ha ɗigga ko ɗum mbaɗani yo oyo koy pusagal i ko kewi sakade fusagal ene jari haalde guila jiimi gargal ma gal mi andi addani jaam yowmo tan tegle o ala fulla o jongo me ɗum ko woni he an kaldami ɗum ko woni wallahi o dañi sens oɗo hande o dañi sens so wonano Fatima hande tawno wati bamuli hande fof noon jaw ko an so wonano an ɗum fo tawata kam hen jaaha goppa kam ɗo min goto ɓe mbaɗa coalition mabɓe arde habdayam eyyi sino ko salam gonnoɗa ɗum fo tawata kam hen tawno en gondi mbaɗɗina junggo e fan mbaɗen ko mbaɗen wadde ko jaaha goppuɗa min goto barmelama joni waɗi essuwe ko mawmi hen bukadi yar kay Fatima mbaraka jam bukadi jeew atti mbiɗa bugal jeew atti te wi ko puso gallo ɗum addimo ɗo anen de o atti noon pusatini an mi haalan maggile joni ala nde jeew naati galle o saka kadi en addo fusata galle joni naate galle ala fof ko wiyani kam noon ala fof ko wiyani mo noon o wi ko mo yaha on fusi ala secret ji moon te mi onon gandi ko kaddude makko onon gandi ko pewji noon te so hande ɗum Sofia hande moƴƴani o to wonɗo ɓandu mum softani o ɓeyda ɗum probléme goɗɗo yaa gone liccide ɗum de liccide ɗum ɗo de jeew mi goppitamo bona galle o de mo yaha lawol makko de eyi ngandum Fatima ko jeew woni mawɗo ga yiiɗa ana feeri jalta galle haɗa nawi fetena natta galle kadi nattidawi fetena o bonɗo jas woni feere bonna dawgalam bonna adunam cika min mboɗo piramuni jeew ɗum weeɓa trop gollo waɗi échoué kono min mi parane makko ɗon jongo ma he ko Sofia ƴettanda laɓi ki hatte ko kanko ƴettanmi laɓi ki e après o a bonnani kam a fonna wardemo jeew he somi haalani fota ko muɓɓare cikkoɗa ala haydara ko kalɗa ɗo he jongo ma he walla mi jam an hay dara wawa an ka kullori sa wawno hunde piyama laɓi sinon ko mawɗa dokkata goppa kam ɗo e ono bone musidɓe puis que ça soit darde fois kaldirami ni onon jeew kam ni accerte bukadi jeew accittaki ni de jeew bonanta Sofia de o bonantamo dewgal makko mo ara mo jooɗo mimo dara min ala ko addimo ɗo galle sona bonude galle o ala ko addimo ɗo galle sona bonude dewgal jenene o noon goƴƴani ko woni ko hoore mum ono ɓeyda min stress goɗɗo jaa toppide ɗum ɗo hadde makko sa hadde makko mo pama famdire makko hadde makko de ya fafa e makko Fatimata Allah jarama heddi koye noon artir hakkille ma gacca yeeso ma gongo liɗɗa tan haɗa wawi en pinduɗo ganum ɗum ma ɗum reglu ha ɗum e cooc jeew wallahi fosta galle o yimɓe ne nguuri moƴƴi o mawɗo ga yiya fusde galle o ɓandu mum welani saɗi yaɗa wala ɓeyda mine probléme wala leptan mine yaka yewte makko hey onon kam jongom hol debbo hol laaɓi he weeɗam galle wini wanni gop laɗɗi jongom jongom an holma hol laɗɗa an ar darde deb an noon ka jaltunoɗo galle o ɗe balɗe goppuɗa ɗo bone ma naworoɗa bone jaaɗa kadi gaddoyɗa bone goɗɗo gartuɗa kadi nattuɗa galle o nattinamo galle te ƴeew ko centanɗa ko Fatima ko bustanɗa ɗum ko naafiji ko nder suudu Fatima fof Fatimata haalni kam te mami ɗum regula he Boucary walla mi jam ay onon yimɓe galle ɓe on ganda jam ko bone ganduɗon ko bone tan ganduɗon e galle he on bone dokkat moon ha timma noon walla mbiya habdi o ko buttinɗa habdi Boucary wona mbiɗa komi jaltunoɗo wona mi arti on gonta dañde ɗo e jaam e galle he Fatima noon ko mbimum ko komi tawi haalanimo ɗum te Abdourahmane hakkunde Abdourahmane e Sofia oɗon gandi ko fimde nen de a
haadi mo gaadondirɗen haa joni on gittaani ɗum Abdourahmane yo seeɗ Sofia Amadou wawa heɓtude debbo min mi heɓto joom gallam guilinen haa joni on puɗɗiɗi guiɗo on lijjitaani ɗum woyam nenam jeew wallahi e dañe ko cohlunɗa Bukari he ko min tawi ko woni tigo ɗon somi yalti galle omi yeehi on daña gonɗon koye jammon on dañata jaam ko mbanmi ko noon ko min tawi waɗi ɗum mi ƴeew ko neɗɗo wawi hen ma chérie kuni ngoyta Fatima aduna boni kuni tan biya no safula tegal biya non Fatima Abdourahmane jam fi ma kam Abdourahmane funti kam Abdourahmane halnan kam gonga Abdourahmane halnan kam gonga ber firo becce o galunde min koy bolle pudi ndarim dewgalam ngal fok fijirti dewgalam ngal fok wona gonga kebe waddu complot ma Fatima anatina dum ke waddu complot mo ngoy amul pour resta kam amul na restam min dal do be jojjin kam do bere mbadam pass mo hal madum dot nenda dum ma naniri dum bernam min naniri dum hakilla min naniri dum noppam min yibe be kali te kam kali ko non wori Fatima min pour kay puntam hal nan naydi ngoy an pourquoi ndarla bugar hon ba récupérer naydi pourquoi made baban Seydou Dia jey naydi Abdourahmane wata hal jom hal ton yottorde ƴeew welma mettuma naydi yoɗi gartu haal nam ɗo ɗi goni maddi jet joni ɗi garani hande ɗi garani jangga ɗi garani ɓaawo jangga ɗum a felat wona gonga naydi garat force Abdourahmane ɗum naki joni wona joni on mbatta yoɓaɗa won kam walla mi yoɓa wonki ma bisimilla Abdourahmane yo naydi gar ɗi garani Abdourahmane yo naydi ɗi garani Abdourahmane la famade la po billahi mi wara yelti nay Abdourahmane naydi gar wona ni wallahi ndar wallahi ndar onon sabu Allah Amadou onon net onon ko Allah mi harsuma ƴeew wasatɗo Allah wasat mbusta métre nayi garani onon ɗin fof pot Amadou Bari ngat onon goni mawɓe galle o merde ndey jooɗo ɗon ɗo tan oɗon ay goto hetta comme no merde an honduma nayi ɗum tawa fof hakkille Amadou Abdourahmane ɗi nagge ma ala to golyel ma ala toon ngaari ma ala toon rebbe ma ala to ɗum takma hangi noon ko ɗum tan takma hangi han ɗi nayi babam Abdourahmane ɗum taki kaangiɗa made ko bamma an tan jibini mi haala Abdourahmane ayom cikkita woni bamma ala babam jibinanima ala Amadou nenam jibinanima a faami ka koccanoɗo gaddaɗa ɗo yayam hoccima haɗa woni liiriye ayin mbami sewwon a yii an haɗi musnu hokkatimi lelto ƴettama musninma doole ɗe potnomi dañ darajom potnomi dañ darde nde potnomi dañ fof keɓɗa ganda noon a jiida amin hay dara ka koccaɗo garɗa ɗo a faami ɗum noon ɓooyi ɗum yiɗa haalan bugari hat kam suuro hannomi haali min on ko ñamlu min haygda min Fatima min bonare wala ko non yoni hankadi wi non Fatima wi non Sophie min hokko mbanmi Allah min pourquoi min mi wawa wurde met pourquoi mi wawa wurde belam Fatima min holko mbanmi joni haalnam holno mbaɗa min gonmi ɗo hay maaji ɓuran kam haalnam wi non saflo woy gas yo gas woy tan gas woni ɓen gacci ma wonde hen Fatima hakkille ma manne ko ngoyta ko moƴƴani ma nen papa wannen ok jor Fatima min ada Sophie mo woni
hôpital yimi njaw hôpital no sira Fatima ala jew jeno hôpital noddu docteur Sangare ak jogi numéro mo comme ça o aran mo Sophie docteur Sangare mayi njumi no tigam do téléphone be kani kam biko baddo choc lawole Allah akbar bilawlu o sanki to wali choc Allah akbar o sanki don sanki la ilaha illallah ko dum yaari ha la ilaha illallah muhammad rasulullah mbi o sanki ha njegen se njegi hôpital to yimbe kiwde nen ton mo toppide mo ida holon may to Sankare mbi may ko dum ngadno haalande mo to mo male woy ntay min fon jibi mo Fatima docteur Sangare wawa mayt won Fatima docteur Sangare so may jongo ma dadi wondi don ko jongo may docteur Sangare ils ont lié quoi non o wawa mayt ko woni parce que jongo ma nani jongo ma wolum halke Fatima jongo ma kanyum bonde reedu ma ndu te do fi Sangare kanyum jogi dum do ji fof gonga ji fof kango jogi wala gonga dum jogi docteur Sangare yo jogi gonga lum Sofia dum fotini ma wala halan kam ha biya lum Fatima jongo ma wadi biyam docteur Sangare ni tini ala tinosi dum fa halan kam jode na kam mile jongo ko dule gale o baba kam toi Sofia dum mo mofti dum do alo sekina ma tiddu ni Fatima may senke min tan o woni bi xamenal galle mi gondude galle ara ona gongo dum wawande no wala no galle mi wonde mun jamba ñane kango wadi biyam mi wiya ko dum da rende ngene kango witti pitan mi xamele ona debbo atuna nan no wala ala dande jaga sinya Jangan bawa di biar mati ni anda tu. Ada kamu. Emosi. Sini. Jangan bawa yang orang demo. Para pintar bebe itu sah. Jangan bawa dia. kalal mam kono taran jogi berdi yaw ya yotto imam hen namda dum ma wi mako amada halan mako firtaka an non ala teddugal ngala wadnaka galle a horim ngal wonda non andan kon andu bukari kamal hal ko ko moy abukari no ko bukari an kalam Abdourahmane welani ha welani kono Amadou halan ma gonga jordo kom diwol tan der wuro nayba Abdourahmane boyim dak Abdourahmane boyi an yo en non jottoy mais ko an pusim an wadi mi fof tel min teddugal fof wadnima Abdourahmane diftinim ƴetti debba mi tottim galle o welma lella welma jodda mi arem dum en min kal wari yimɓe way fonde hen jeeyi nayi walla fonde jeeyi galle ala ɗo less ala ɗo haydara walle tan homo waɗɗi yim Amadou waɗi bone Amadou ko jigna men ɓe nde yamirore nde ɓe gaccuno ɗo nde jokkere en ɗam nde ɓe gaccuno ɗo ɗum ɗo mi ubbuno ɗo mi woto ɗum ubbiti oɗo aydi daraɗa hande hakkude yimɓe fof kaala ɗum Amadou min ubbiti walla an par ce que an nan debba mi Abdourahmane Abdourahmane ko an jasi Abdourahmane an ko an ɓowli ɓerdi mais a sikkude ma waɗam ɗum nde naratmama nde ko yidde saabu Allah nani kam e ma cuɓimami dow worɓe fof kolimami dokkumami yiddam kono ala ko mbatta kam hande sona nde resaɓe dewgal fijiro mawde oppa après ƴetta ɗum fof keɗimi ɗum muñmi kono ko cuutta kam hen son ƴetti o décision holko cuutta kam hen te mi namdoma ham tampa cerɗa haalande kam
min hokko mbannaami hakka mbeɗa mérite ɗum ɗo fof te pourtant ko yidde kollumami a miijunoki oɗo ñalawma mami andu gonga kono hande fof leeri ko an boni ko an manque dignité. Sofia ay haala ko min wawa ka Abdourahmane merde haala ka haala ɗum gasa ko hande mbiyata ma talani haala ko hande mbiyata kam mina talani haala hande kuccitama haalam ɗiɗo haalaji boni puy Fatima ngoya tan barka jam ko woni kadi ekke gal mi woni nder galle min wondi ɗo bar o nanu e nder galle mi anda min wondi ɗo associé nanu mi anda ni bugal koccanam gaddana pukkanam ɗo e galle jongo ma raka wala sona itta fittade ɓingelam jogiimi mi tan wiyan ala astafirlah mbiyam ko jongo ma woni mbiyam hey artir hakkille ma o wota weeje jongo mama tuye neɗɗo ƴetto bonade fon ndi fawa dow ne an ho wima noon o ƴettuɗa poro fo sa yetti ana nder Sofia haalama fof no yaari Abdourahmane mettirɗa ɓernam de ni ya Allah mi accitimi e Allah yo Allah ñaaw hakkude men an ko mbaɗɗa kam ko mi yarlaki mi yafaki ne garmi natme ma nde ala komi nanani moftum ɗum e ɓernam kono an holko mbaɗɗa sona jam fademi holko mbaɗɗa sona gottuɗo ɗon mbaɗen pas wallahi ko Allah wawi waddu neɗɗo ngorondi tagri cayinde kono wallahi jongo wallahi sa natani kaso cogaɗa toon ha caadi ɗikkeji ha birikeji ɗe mooƴi yo waɗaɓe cooɗami yara billahi moƴƴa ɗumi ɗon galle mi wonnata ɗuma koye galle way wadde hunde fof mi jaɓa mi nim non yak bo fallakara yo yattugal ɗo oya Abdourahmane an hebti kam sa andun ko guurami koye oɗo saha Abdourahmane a watta kam ko musi uppitimi e Allah Oi, Abdourahmane uppitimi e Allah baba jibinani alama nena jibinani a fami tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo ada wura gurdam